الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده بندرابي جولبه هدتوبه راديو دبانغو e onon beddido groupe WhatsApp almudumon Ousmane Jammalik arti en jangtono on siramen andu annabi ma fam diine ma la ilaha illallah muhammadur rasulullah en bi jomiraado subhanahu wa ta'ala kanko subi al mustafa sallallahu alaihi wasallam o neldi dum biiden yen gandu jomiraado ganden al mustafa nelado o ganden letter o woni al qur'an karim e sunnatul mustafa sallallahu alaihi wasallam ibrahim khalilur rahman de wonno ko jiddo allah ko gandudo allah o haali sifaji allah hol sababu o mo rewa allah kide ko wi bandirabe sehilabe قل أفرأيتم ما تعبدون جافدون قال أرأيتم ما تعبدون قال أرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين لا إله إلا الله تعالى لدي أسمان وكان عثمان هو سباب إبراهيم إن روى الرحمن الذي خلقني فهو يهدين تقربي او حكم الله البوتشيغول او ادي ان بابه بالebe kollami lawol ngol kanko wi wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili ndewe lawol al mustafa sallallahu alaihi wasallam ndewe lawol goddi laabi goddi lawol foko shedan woni yesmum bandirabe sehilabe alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqini ndeysan badando mi huni ko o waddanam redno o hatta kam nyamde yarde la ila wona dum o tagirimi ko rewdo mo jomiraado subhanahu wa ta'ala e hormade mo e teddundemo e hersudemo e huldemo jomiraado subhanahu wa ta'ala dum wadi kanko nyamminde kanko yarnata bandirabe sehilabe wa idha maridtu fa huwa yashfin sumi nyawi ko kanko sellintami jomiraado subhanahu wa ta'ala o mo hande mantede ya rahman ya rahim walladhi yumituni thumma yuhyin on gurno on mayro ada fori huldemo fittaduma ko jidda ko woni koy juude makko jomiraado subhanahu wa ta'ala walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din so khalilur rahman wi en dami allah ya forum bakruji mum tonta lakarato ibrahim mo ganduda allah manti dum wa ibrahim alladhi waffa minama holko batten bandirabe sehilabe walladhi atma la ilaha illa min yo yafu yo allah yafu en والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين إن قال جومر سبحانه وتعالى كان كون الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كان عثمان هل كرفتيهن e darsu bennude biiden o neli al mustafa sallallahu alaihi wasallam ceerno Ousmane al mustafa ko neldira Allah wi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin o neldira ko yurmene mere o nela ko yimbe fof baleje boje galo basdo dimo dimnaado lamdo lamade yimbe fof bandirabe o nela ko mumen uya wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa nadhira ceerno Ousmane so tawi al mustafa nela ko yo rentinimbe jono holko nelira holko haala holko yimbe dentinte allah wonko yidi allah wonko yida en jirbi allah o mo yidi mojjere inna allaha yuhibbul muhsinin allah yidi ko moji ngare baden ko moji inna allaha yuhibbul muttaqin ngare gonen e hulbe allah e jom tawkan allah yidi ben don inna allaha yuhibbus sabirin ay ben don muñbe allah ne yiddu men bandirabe sera e ben wakkilibe allah ne yiddu men bandirabe non ngare jikkonen dido jikkuji allah non o yida ceerno Ousmane gede kewdo holko Allah yida ceerno Ousmane ko Allah yida goppen ko yide mbaden seden jidi jomiraado subhanahu wa ta'ala kede ko jomiraado wi deftere makko teddunde قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن الله ومحرمين جد تبانكره كسودي هن كفينين ويدانون بندراب سيلاب قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها ما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا لا إله إلا الله ويدا تونيان ويدا شركوا يرون الله تقما قل ندير يوما ويلتما dottoda ƴeewa ndewa goddo bakkilda e goddo kula goddo basa hulde Allah ƴeew ndeysan jom bida en be buri yidde ko sernambe be buri yidde ko tarima be Allah ko habon ho tariqa makko o habonta ko dum Allah kono ko dum hersini
والذين آمنوا أشد حبا لله والله سيدا الله جم قوم دي بين جدي الله دود الله وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم سات أبي الله أو إلى الجنجل الله أدى ورب إن جدي الله جوم ساد جوم سبحانه إن كرسينم إن تشكي المصطفى صلى الله عليه وسلم كان اسمه هلك الله يدا وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا كده بندراب الله بيدا كن بي كن كوانا غونغا بين الله بيتا وياني يمنني واجي كونا حال هانكي وي قصائد ما بيبوري القرآن غدو كدي وي كدي ceerno makko wurtini mayɗo goɗɗo kadi wi kadi a wawa haalde ko haaldata ko kalte ko mantren ko en mbawa haalde ɗum ay bida ko noon waɗata a yahata waɗa seeɗa seeɗa ha mbiya ceerno ma ko Allah wala hawla wala quwwata illa billahi wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun Allah yiɗa mbiyen ko ganduɗa ko kaalen e makko wona gom ɗum waɗi ɓeɗon noddete dargue ɓe koyna e yeeso yimɓe foof ويقول أشهد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين أي بيدو بيانو الله توياني يو الله هل بيسو ينفق بيانو بندرابي سيلاب يو الله دندوين إيه حال دكو الله حالا كان عثمان جونون هكو كالدان بيدا هنده كالتن كو قرآن كتاب ndeysan deftere jippemel Mustafa sallallahu alaihi wasallam Qur'an ardi biiden ko Allah biiden ko al Mustafa hande Qur'an koy gardinde darsu men sira andu diina ma gonden hor jejjete bandirabe selabe ceerno so Qur'an holko ardi Allah wi kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab Qur'an ari ko jangede faame gollere ceerno Usman wana so neddo mayi Qur'an jange walla jiddo dannade wadande kamilu ala Qur'an wona dum arti ari ko nyaawde hakkunde men kabaruji nan hen qissaji nan hen botadi nan hen asrami nan hen biluji nan hen fetisaji nan hen weeyo nan hen hendu nan hen bandirabe sehilabe de deftere ala fu meddo windu deftere wi defteram de ala faute ko Allah tan wawi wiide non kanko wi jomira subhanahu wa ta'ala alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وين ده دفتر على سكده كو بيولو نبي نو هلبي الله ndeysan dum non sa hulani Allah Qur'an nafaram Qur'an nata e hor rawandu bandirabe sehilabe la ilaha illallah muhammadur rasulullah ngare kulen Allah teddina deftere mo kanko winde deftere yimbe jinne to ndendi be mbaa waddudo ko addi ko bandirabe sehilabe قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا لا إله إلا الله كان عثمان هلك الله جنت القرآن وين دوم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا كأريف أي بندو وين بيجين سبندني بمبعدون القرآن الله حال القرآن ترى ين أفتر من ين مؤمن فلون كأريف جومران بعد باسن شركين واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا الويارم يا مؤيا جنادو ما هل غرفتي يو ورثناني نلادي كو جنادو ما لا إله إلا الله محمد رسول ويام أودو آي يود المجرم يومئذ لو يفتدي يومئذ ببني وصاحبة أخي وفصيلة توي ومن في الأرض جميعا ونقرأ أون بندي أون كان يندانج ويا الله أم ودا فيداو أم صوتو نادي مجينغول أو أدى جمسور مكو أو أدى بيبي مكو أدى فويم بفو أتطلم الله ملو مدادا ye o addani hen jinnaɓe hol sababu so wi omo waɗa ƴetta jinnaɗo makko omo soro hoore Allah tikkantumo jinnaɗo wiya ko yo teddinum yo wona yo waɗ ɗum fiidaw ƴeewe bandiraɓe darjata jinnaɗo daraja jinnaɗo no foti واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا المصطفى أنا بيقول أخي يا دفترهم من يطع الرسول فقد أطاع الله ونفتي نلا سلسلة ونفتيك الله وما آتاكم الرسول فخذوا وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله غير كل الله كنا لا يوم بعد فوف بعدين كوي أوبن كوبن ودي bandiraɓe introduction e mbi timmi en mbi Allah jomiraɗo subhanahu poɗɗo rewede wasen shirkinede en kaali nela sallallahu alaihi wasallam ndewayno makko mbasen wofdem en qaali Qur'an jangen paamen kutorɗen sabi Allah jomiraɗo subhanahu la ilaha illallah muhammadur rasulullah nde deftere ne hawni makkanaɓe ko wawɓe ɗemgal arabere gonno kono nde Qur'an arde ɓe donki ittuden faute kamɓe fof e huuɗa e anjeneraɗo e huuta ɗum kono ɓe donki ittuden faute bandiraɓe sehiraɓe ɗum waɗi Ali nde wiya ndeɗo deftere ɓeɗo de nanɗo kaala o hokoɓe kaalata wiya ɓe ma kaala hadisaji o umgata ƴetton Qur'an oɗo hadis wona nelaɗo wiyama ko Ali haali ɗum bandiraɓe sehilaɓe keɗe ko Allah ko nelaɗo haali walla ko Ali haali o wi fitnaji ma ngar
may kono jammani la ilaha illallah ɓe mbi holno min jaltirta hen o wi deftere Allah kabaruji adiɓe on nan hen kabaruji battidiɗi nan hen kañum ñawat hakkude mon ko gonga wona fenade jabbar on ɗon lamɗo on toñowo so oppi ɗum keeci makko taƴe hen kala jiɗɗo peewal e wona qur'an o majja ha abada kañum ɓoggol Allah nangtoɗen ha ter kañum woni zicre hakim kañum woni siratul mustaqim on o ñiiɗo hen on o ñiiɗo ala on won hen sona dewɗo beele mi fittano mum kanjum hasterake ɓorata rappata ko heewi janggede fof rappata bandiraɓe sen anduɓe donki harde ɗum ndeysan ƴeew rappata hay ko kutoɗa qur'an fof rappata furata la ilaha illallah kañum woni ganduɗa ko kawisaji gasata ha ñandarɓe bandiraɓe sehilaɓe yimɓe jinneji dani ɗum holko mbi ɓe mbi inna samina qur'an ajaba yahdi ila ko noon jinneji mbi ɗum noon wano jinneji ni ne jinneji nani qur'an duttito bandiraɓe mumen gone wajade ɗum holko mbi ceerno ousmane وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا بكدة عثمان فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين دبندوتي بنجت بندرا مباجي دومن قالوا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم أو القرآن أريك ودي بيوال الله يكلي تخرج الناس من الظلمات إلى النور دومن الله قد رويت المصطفى دفته نديرو دفتر يلتر نيبر ادوما ليرال سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين